on ɗo keƴita kubaruji nder yontere on gettama e watango amen hakkilo nda wakkatire nde fito ɗemgal fulfulde hande en ɗon gondi be biyeteɗo docteur Adamou Ciwto Jalingo oɗo wolwana en dow sababu mbattudi alkule ha wakkatire ndeɗo. Docteur Adamou Ciwto Jalingo a jaɓɓama nder wakkatire nde ndambol yiɗiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha mi beddana en nder jangirde meɗen seɗɗa nder ko jangiten haala battude alkule. Jangirde men salinde en bolwani haala no alkule battitorto diga fuɗɗanu kongol. Bambinoɗen ayi horde warta kore, koɗo warta hoɓɓe. Ɗo ayi ha kongol hor ɗum ha on wattiti warti ka ha fuɗɗanu, kanjum e English min mbiyata initial consonant alternation, wato kongol alkulal fuɗɗungal ɗo wattitoro be gongal ngam diga telal yago e kewal. To e wodi bo no alkule battitorto ha ragare kongol, na fuɗɗanu kongol, fuɗɗanu magol kam wattitatako, amma ha ton timmode ha ton alkule mai battitoto to ummake diga telal yago e kewal. Yeru en mbi'a nagge nange wo'ote to ɗi ngaɗi ɗiɗi na yiɗen telal yago kewal sai warta na'i. Ayi na alkulal na ɓe mbino kangal wattitatako, amma ton ragare wodi alkulal wattiti. Nagge sai ɗum itti nag, ɗum itti alkule ɗe ɗiɗi ga be e, ɗum hoosi i, ɗum warti sai ɗum warti na'i. Nagge warti na'i, ɗum moyti ɗe alkule tokkotirɗe ɗe ɗiɗi ga nde ɗiɗi be e, ɗum waddi i warti na'i hokki kewal. Nonnon bo daago warti daage, ha daago bo ɗum moyti o, ɗum waɗi i waɗi e so warti daage. Nonnon bo mbeɗu so warti beɗi, ɗum itti u ɗum waɗi i ha ton timmorde e kongol. Nonnon baggu warti bawɗi, ɗon bo ɗum itti mbag, ɗum itti alkule ɗe ɗiɗi ɗum waɗo i, ɗum ɓeddi bo fahin wa ha ton. Mbaggu warti bawɗi, to ni battudi man waɗi e yehiri. To ɗo bo fahin ɓalal warti ɓale, jawdi warti jawle. To ton ragare kongol mai ɗon alkule mai battitori. To e wodi bo bana wigo nargewol en keɓa nargeji, ɗerewol en keɓa ɗereji ton ragare, amma ha fuɗɗanu kam alkule mai e jaati deidei. To fulfulde e wodi iri battude ndima kayri ma sandi masin, sai to en de'iti ɗum fama no ɗum wattitorto, ngam fulfulde ɗum wolde nden ko goɗɗo tinniniri fu nde ɓuri non ha famugo alkule battitorto. Ngam bana mbiɗen alkule ɗon battitoro diga fuɗɗanu, nden bo en keɓi ɗo bo alkule ɗen ɗe ɗon battito ha ragare kongol, na fuɗɗanu kongol. To en sefake en daari bana alkule nyondiɗinaɗe mba, ayi mbeɗu nder warti beɗi diga ha fuɗɗam mai ma ɗum itti ma ha mbaɗo sai ɗum warti ba, non tan beɗi wala nyondal. Mbaggu ɗo wodi nyondere ha fuɗɗanu, amma ha bawɗi wala nyondal, ɗum ba non tan. Nonon jawdi e wodi nyondal ha fuɗɗanu, ha jawle wala nyondal. To ɗi boni ɗe jarata ɗum caɗɗum masin, sai ni to goɗɗo wowi sai tawa ɗum hirisoto non mai tan. Andugo bani man woni e waɗi, ngam ko mi yiɗini paamen en anda ɗum tan na ngam hunde feere ko watta alkule battito. ɓe mbi go'o ni diga telal yago kewal ɗo waɗa alkule battito. Ɗiɗi bo to goɗɗo mawninan hunde alkulal wattitoto, to goɗɗo famɗinan hunde alkule battitoto, to goɗɗo yawnan hunde alkule battitoto. No goɗɗo mawninta hunde alkule battito? Horde, to goɗɗo mawnini horde sai warta kora. Ay ɗo ma na ɗum yago telal, amma ngam mawningo sai haago warti ka. To famɗitinan bo diga horde sai warta korel, ay ɗo ma alkulal ngal wattitama. To yawnan ma diga horde warti korum, ay ɗo ma alkulal wattitama. To ni ɗo waɗa hujja. Hujjawol tataɓol bo fuɗɗirgo sentence ko ma jumla be kuugal. Ha wolde meɗen jotta ba wigo mi wa'i puccu, ayi no mi fuɗɗiri sentence an ɗo, min mi fuɗɗiri subject, mi wa'i nden mi waddi kuugal, nden puccu object. Amma to mi fuɗɗiri kuugal ngal, mba'imi puccu,
to dole alkulal wattito fuɗɗira diga wa'ego se fuɗɗira ba'imi puccu pimomi kosumi to ayi ɗo affaire ma da hanno wigo mi hoosi amma ta fuɗɗiri kuugal se warta kosumi ceede ni on alkule men battitorto ɗo bo ha invasion ruɓɓutugo sentence ko jumla no a fuɗɗiri be kuugal to ɗon ma waɗa alkule battito ha wolde to haragare may ni ko watta fahin alkule battito baha tindinore mumumte ko nandi na'i to hokkay none maji kañum bo ɗum raranan heedi gorum e dewum kañum bona haala hakkunde telal e kewal na bo hakkunde no a fuɗɗiri sentence ko wi ko a fuɗɗiri be kuugal edde ko gadda inde na bo timmode to may ɗum wonirta aa ɗum hunde rewre na ko worde ha tindinoje jotta ba nagge hoobaye to ɗum ngaari e mbiyata hoobaye se mbiya ko bawri ay ɗo ɗum sendiri ɗon bo nagge kam dange wo'ote e mbinge hoobaye ha tindinore amma ngaari bo ndi ngoori se en tinniri ko bawri nonnon bo nagge woote e mbinge hippe to ngaari se mbiya kippiri nagge sooɗaye to ngaari mbiya cooɗaari ngam sa ɗo wattitoro becca nagge sooɗaye ngaari cooɗaari nonnon bo nagge wuule ngaari mbuldi nagge hogole ngaari kogoldi to ɗo kam fuu ngaari se hoosana ka to ɗum nagge bo nde nge rewe se nge hoosana ha ni alkule ɗon battitoro ha tindingo jinsi dabbaji koma nayi hunde feere koda ha baalima tami ɗum wonan ha tindinore mai bana ni to ayi ɗon keɓi hujjaji bana nayi ko watta alkule battito ha fulfulde go'o diga telal yaago keewal ɗiɗi man diga tindinore ha jinsi dabbaji tati man ha fuɗɗugo sentence to a fuɗɗiri be kuugal kañum wiyata verbs nden gadduɗa noun inde de gaɗa object ha ko mo kuwanda kuugal man to ɗum bo to a fuɗɗiri noon dole en battitoɗa alkule ko da a goɗɗo go'oto alkule goɗɗe bo non no ɗe Allah wani ɗe haragare maje ɗum yata ɗum wattito ɗum hokkuma bay mbiɗo ɓalal warti ɓale nagge warti na'i ko nandi irin ɗo ma ha no ɗe mbalori be no ɗe timminirta hokkata en no ɗe battitorto ngam to a wi ɗo daago ngam timminiri o to sey kewal mum so waɗa daage to konngol wongol bo ɗum warata noon ata ɗum wayli fahin to kala konngol fu be no timminiri ɗon hokkata en no alkule men tan mi wattitirago nden ɗum laata bo ɗum selluɗum e fulfulde to gettama ñallen jam Dr. Adamu Ciwto Jalingo a yettama nder wakkatire nde ha bolwirga Modibbo Arabo Bala babirawo meɗen cembiɗɗo mo getteten kala wakkatire fu